Si a weltike tun, mi haray mi weltike pressé. Depuis nodduɗaa mi chéri, miɗo anndi way, miɗo calcule ma, miɗo kawaka am. Mais ko min ɓuri calcule. Il faut heɓa ko wela e ma kon. Vraiment. Oh, ɗo weli la moƴƴa noon. Kono ɗo moɗi ko towi. Mi ƴawi haa mi ronki. Jooni noon min, la yawno ñawloyi hay danki, danki la baaki mi addi mi joɗɗini ka suudu. Mi ɗumanni piiji ɗin fof, mi waɗi ko watte kon fof ka chambre, mi complète fof. Kanko o fii o tawi wonaa e étage mi woni, ko fii ɗum noon o waawata wonde ka suudu ɗon. Wo kanko hari mo sigga min ko e étage mi loosi. Wo kanko wonta e suudu barakiiru. No walli ma e nder ndu suudu, ɗa waali tun, hiɗa miijoo tun, hiɗa ƴetti miijo, ɗa ukke e nde hoore ma fii jiwo gooto. Yalti wo susi ko ɓernde ma fii Alla. Debbo na o tun. Si a jombi o a itti mo ka village, kanko o miijitaaki ɗum fof ko waɗɗaa kon fof. A addi mo ko saare ɗo, a joɗɗini mo ɗo. Kanko o dogii ma. An kadi yaltin susi e hoore ma. Allah jaɓi. Jooni noon fof e mum haray on yiltitoto taw. Baaba makko feƴƴini, kono no woodi ga duwaaɓe wonde yeeso fii makko. Eyi, jooni hara on yiltoto haa si mi yewtidi e ɓen ɗo. Si Allah lan non jaɓi nan. Inchallah. Mi hokkay on semmbe. Chéri. Vraiment mi weltike quoi, mi weltanike ma moƴƴa. Mais ko min ɓuri weltaade. Non, anndi waɗi si miɗo yewtude. Goɗɗo si tawi comme no déplace-orɗaa iw Guinée ara haa ka an ɗo tawa hara way no mi tanƴinorno ma noon ko no mi yiiru ma. Vraiment mi weltoto, ko ɗum si miɗo welti moƴƴa quoi. Min ɓur ma weltaade noon. Vraiment. C'est depuis arɗa a holli lan ko wiyetee giggol réel love. Ko ɗum holluɗaa mi ɗo quoi. Non, vraiment. Hannde noon ɗan fala ma moorde guy. Anndi no min meeɗa mooraade hay jour gooto. Ah, min no mi moorde. C'est la première fois haɗa waawi wonde. Min ɗan fala ma mooraade. Ndaari taw, ndaari taw si tenɗi alaa nder ton. Yee, tenɗi nder ɗo, ɗa ɓuri lannini sukundu. Yee, ndaaru tun, e binƴino ga, binƴino ga, ndaaru moƴƴo. Korko acci mi lanndo ma. O jiwo ko ƴettata o jiwo, o wino mo hiɗu ma. O wino mo yiɗi lan, min kay min la yiɗi mo. No mo haalno, kanko haalani hoore makko. Walla hara ɓe forsu mo? Ah, si na hara ka famille makko ton ɓe forsi mo, hara min mi annda. O forsaaka. Kanko inani hoore makko no yiɗi, min kadi min la yiɗi. Walla hara fotno mo wiya so ari ga waɗanay mo piiji, o ara ronka mo waɗande. Non, Bijou, ɗa anndi. Min mi alda e sifa ɗin piiji, ko mi wawata, ko mi wawata. Fus mi fodaali. Depuis min anndindiri, lan holli mo tun wonaa mi marɗo goɗɗum. Lan holli mo ko mi baaso haa yaltoyi. Ɗum non himo anndi. So o immike tun o ari ɗo o sansi, ɗum non haray kanko anndi ko honɗum o sansani. An e o kon siɓɓe? Ah, ko min musiɓɓe non, parce que ko village gooto woni ka amen, ko min musiɓɓe. O non ko honto yahata ɗo, walla siɓɓe makko no ɗo? O mara siɓɓe Dakar ɗo. Si tawi woni ko ɓe haalani lan kon Lagine ko goonga. Ɓe inni lan ton, wonde mo mara siɗɗo hay gooto Dakar ɗo. Ɓe woni ni ka o yehi ɗo, mi anndaa ka hombo o yehi. O yehi ɗo. Kono mi anndaa ka hombo. Ok, jooni sel ɗon an joɗɗa jokka haaju ma. Hara a waɗaali souci ma haa feƴƴiti. Wonno no gasa ko artoya. Ah, Bijou, mi hoolaaki Fatima artay. On ɗon o yehi, o artata. O bonni la yangi kin, o yehi. Non, non, an sel. Hay sa miijaaki a feƴƴita, o artay. O aray. Ok. Jooni, ɗen heɗi. Jooni, ɗen heɗi mo. Jooni, lan naatoyde ko suudu. Naatoyde? Ok, awa. Jooni. Ƴewra ko ɗum a dow, ga mi dartoya si golle yalti dow to. Ok, merci. Ay, bébé. Ça va, no welde? Seeɗa, no ɓutti. Mais hannde noon, ene la yoomi seeɗa quoi. Keɗa annda. Ah, mi faamaali dey taw, parce que naani mi woma yiirde. A hiiray lan ni, parce que hanki a wiino lan mi jooɗo mi habbo ma, mi habbi ma han, mi habbi ma ɗo haa mi ronki. Mi yiyaali ma, ko ɗum wonoɗaa waɗde toon? Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Bon, hanki, franchement, mi faalno argol, kono tawi no woodi ɓe mi duwano yewtugol, la mari commande ji wonɗi e arde. Anndi ko fait on sutini, donc j'étais sur ça, piiji ɗi mi wolantama. Fewndo hoore ande no heewi tef, je t'assure. Mi nodduma kadi, tawi aɗa yewtudude e goɗɗo. Mi heɓaali ma, ko an mbonno yewtudude. Non, ko ɓen noon partenaire ɓe am ɓe minnuma, wonɓe ɗuma, la mari conteneur ji marchandise duwaɗo arde. Donc conteneur ji ɗin, bon, la waɗi commande trois conteneur ni ni. A faami, donc marchandise on, no, ko fii ɗum woni ko waɗde yewtude fii mum ni quoi, est-ce que a faami? Donc min ko min tamata seeti, anndi ko mi jokki kon no ɗuuɗi, tu vois? Anndi sa yi mi araali, anndu tun, haray no woni ko moni e waɗde, hein, chéri, tamono. Hari monike de. S'il te plaît, tamono, hein? Ko fii ma, hein? Anndi ko fii ma, si mi gayni course janni, ko programme ji ɗin fof ko fii ma mi woni, hein? Faami ka? Sa yi min mi haalanima ɗo, vraiment ka ɗe galle mon ɗo, min mi lanca en ɗo fof, mi darnana on, a faami? Donc mi yaltinama e tampere. Donc ta sikku ko mere mon e dogude. Ko mon e dogude kon kadi fof ko programme ji ɗin ko fii ma, voilà. Parce que, inchallah, la faalama miiji yaltingol ma e tampere quoi. Faami? Ko ɗum wiɗa? Ko ɗum fewni. Ah, ça va. Ha? Ay, mi wullama mo de. Si mi yaalma journée, haray vraiment, ay, a faami ka? Ha? Ko non e welde? Ah, ɓe muññi nan. Ko fewni? Minute, hein? Minute. Allô? Oui, monsieur Diallo. Kono, ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Ok. Non, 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 bon. A waawi accugol ndaara. Bon, e nder 2 semaines, parce que la waɗi commande ji goo, sagan ko si ɗin ɗon ari taw, après non, mi ndaara no mi wattira commande goo quoi. Faami? Voilà, parce que commande no ɗuuɗira lam fewndo. Ok. Jooni, après mi noddite yewten, ok? Merci. Bye. A faami? Kala ko faala, ta maabo, kala ko faala, ɗa waawi la yewtugol min on, je suis prêt. Kala ko wata ma waɗande kon, a faami, mi waɗante, hein? No holnima, ta bonnu ɓernde ma fii ɗum. Si a heɓi goɗɗo yiɗɗo ma, waɗanoma kala ko faala, ko ɗum bonnata ɓernde ma. Mi lanca e ɗe galle mon ɗo, mi ndaari ɗum ɗo fof. An ko ɗum woni wonɗa bonnude ɓernde ma. Sa yi Allah anndu ko fii ma mi woni. A faami? Jooni noon woni kam mi ɗo a yaade. Acci taw. Ko ɗum ɗo mi faala, CV ji no yalti fewndo, ko ɗin mi faala ni ni. Ah bon? Ah, ɗum ko fus no CV on? Ah, CV no ko 150 000 ɗi jarata. 150 000? Ala problème, jooni ɗum, na, ɗum ko ɗum no. Téléphone an on kadi mi change mo. Laisse tomber ça, ɗum minnuma kala ko faala, ta maapo, a faami? Voilà, donc ɗum na problème non quoi, ok? Ouais. Ok, chérie, jooni noon, min, jooni haray, eh? Hey, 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 bisous, hey, ari. Jooɗi ɗo. Bisous. Na? Mi nani an e suka on fof ko yewɗon ɗo ko. Miɗo kadi suudu, kono fof mi nani. Aw. Ay o suka? Ay o? Mi hiɗa ko jokkuɗa mo kon fes. Parce que o ƴettata ma. Fii on nu? Fii on nu? Ko fii min haalaaji ɗi mi nani o no wowla ɗo ɗi. Ɗi haalaaji ɗi mi nani mo wowla ɗo ɗi, ko penaale tun o woni. O jombataa ma. O ɗo do, o suka mo miino arɗo. Fii on nu waɗi si haal ɗon ɗum o ƴettata lan? Fii on nu? Fii o wowlataa goonga, ko woni e wonde ko kanko woni e waɗande lan. Piiji an ɗin fof. Conci kanko soodanta lan. Kala ko min ko ɗum waɗanta lan. Téléphone mi changeray. Ka mi faala. CV ji an ɗin mbaɗɗo nden ñande kanko soonni lan. Fii on no wiyoton o jombata lan. Min ko mi yiɗi de ko on jombata lan. Ah, ko on yiɗuɗaa, ko on jombay ma. Ko on ɗon de mi yiɗi. Awa on jombataa ma. A faami? Mi haalante non huunde wootere. Moko ba no waalo ka suudu mum, o yiya ka muuti. A faami? Paykun ƴama ko toowi hara o yiyataa ɗum. Si mi innii ma on o jombataa ma, yaa anndu o jombataa ma. On hoolaaki mo conci an ɗin ko mi ɓornotoo kon fof. Hay téléphone hiyataa miɗo sanjira téléphone ji conci an ko mi ɓornotoo téléphone mi jogoto kala ko mi faala. Ko kanko woni lan e waɗande fof. Piiji an ɗin fof. Hay CV ji an ɗi mi waɗi ɗo nde ñande ko kanko sonni lan ƴetti 150 000 sonni lan ɗi. Ndaare jooni jooni ko mi yiltotoo ndaare mbuuɗi ɗi o jonni lan ɗi ngabbe mi hokka on 5000. Jogo ton mbuuɗi maa ɗi. Joge. Jogo ton. Ko mi wii maa kon. Ko ɗum. A nani? Min ɗo lan hiɗi mo nani? Lan hiɗi mo. Haa mi haalante huunde wootere. Moko ba waaloto ka suudu mum. Hiya ka woɗɗi. Paykun ƴawa e hoore leggal ka toowi. Tawa o yiyataa ɗum. A nani? Mi nani, kono noon min lan hiɗi on ɗon. Ko on ɗon jombata lan. Awa. Lan hiɗi mo de. A tournira en, voilà. Ko ɗi futtiri hoore ma. Ƴettay ɗo. Ko kay ne futtiri. Préparé ɗum moƴƴi, o anndi ko saaku 5 heedi. Saaku 5 heedi. Tourne. Yombaade. Garingal. Voilà. Biro, wanne men on trois plats. Kay waɗa jii. Waɗe ɗum, waɗe ɗum, waɗe ɗum. Mi annduno, mi annduno an a haalay ɗum. Ko reendu ngikki yeeso jiɗa ɓaawo. Min mi ñaamay de. Ñaami, ñaami ɗum ko heɓi jooni. Waɗa noon lan ɗon ndiyam. Ko soode no woodi. Sabu min ko bonooji tun mi ardi ɗo. A yii ɓe. Mi sotta de. A yii ɓe. Soode. Mi soodoto de. Ye, an e ɗe juuɗe ma. E juuɗe am, mbori mi yalti, mbori mi yalti Lagine. Ɗe meeɗa waɗude. Problème alaa. Manniiɗe toon. A soodoto noon. Nene, addane lan ɗon ndiyam. Min ko ɗum ɗo mi jogii problème. Hommo huɗaaɗo hawdata e ma soodoɗaa min mi ronka soodaade. Yo ɓe addu ndiyam fof. A soodike mi hibbay ɗon ndi. A fuɗɗoto. Wallahi billahi si a soodike mi soodto. Mi ñaamirta ko yo ñaamira. Min mi soodto. Ɓanan waɗa e kuddu. Ah. Hey. Awa. Yimɓe taal taw. Mbiro waɗe. Jooni may nde ñande kadi ko mboyri a faalno soodaade e nder mboyri ndi. An aya hibbuno mboyri ndi hakke ko janduɗa reedu ko. Fanki min sindi mboyri hakke ɗum moodi ɓernde. Kanko e jande reedu makko. Reedu makko no jooɗi ɗo ne nawi ko Fuuta. Ah. Ah, biro o haara ɗum ko mbuuɗi jokki ɓay si ndin ɗon haaraali men jooni alaa ko min ɓeydi. Oɗon takko hara si mi gannoto tum feƴƴa nan. Aha. Aɗa nawi saggu sakko ɓe. Ayi an anda yiya. Kono noon na ya soodo. An a yii ɗon on kono na ya soodo de mi yiɗa. Kono a seni no weli taw. E ɗo are a nana alinde maɓɓe. Ha? Ɗo woni ko Hajja Dalanda. Aha. Hajja e waɗe moƴƴa nan. Yo welu quoi, yo welu. Oɗon jaka toon. Hajja en ɗum si neeɓi men ƴeewde toon tunde. Ko noon ɗa helde ɗon hoore ma nayi ɗuma. Hein? Anni min mi ala haala wi birdi birdi yo futtur nin ari. Oda jooni ko waɗi. Kono nene on accire ni o ndiyam. On ndiyam retardi de. Min ko toon hakkille am woni e mum taw. Sabu mi yi gooto fetti mo. Oɗo wi soodoto biro wallahi so soodike men sooto min fof min sooto. Ittu taw. Ittu. Awa. E jooni noon an attude sooɗaade a anndaa siko a yoɓata. Allah. Ino juuɗe an ɗe no laaɓi goy. Ka tournal ndiyan ɗan fof. He. Juuɗe jo ɗon ami, jogoɗani ɗon de ami gena soɗade wala. Ouais. Aran setinalde ko juuɗe jooma puusude. Abo metto taw. Puusu ala, oto ala men ngal ɗo. Tan huto ngal, ngal waɗi amen soodi futti ɗo bimbi subaka. Accuma. Aha. Joɗɗinen ɗo. E santo no fallila muuji. Ah. Se santo falla ma ɗo. Biro ñaame. He. Dari, dari, dari. An sa nokkirino, min mi wiya on no. Aggoy. He. Ah, mi huli. Mi huli noon e ngal. Waddoy. Ay. Oɗo na ñaamugol. Waddoy. O ko moteur. Oɗo na e ñaamugol woni. O ko moteur. Waddoy. Ye. Andi a baaray ɗo jooni haa men woɗɗina. Ayi kanko o alaa wolde. Juuɗe makko ana seesuku. Pado rek. Korka. Korka. Oui. Ah, bisous. Na. Fini e jam. Jam tun no welde. Nena jego ɓe jam. Ɓe jam. Ok. Ko woni falla? Ah, ko conci ma ɗi merani sa fof toujours ɗi jonnarani ɗon huppanoy. Conci an ɗi wuppanala? E bisous, conci an ɗi on no tuni moƴƴa, a wata ɗi wuppude. Non, non, fi on non. Ko conci gollirɗi noon, ɗi tuni moƴƴa noon, ɗi no macci mi wuppa ɗi min. Non, non, ala problème, addu ɗo mi huppanta. A wonata nder gasuɗe. Ok, jooni. Abbo. Nangi on ko isa. Wano o ɗon ko tew mi rondori mo fof ko ƴiiƴam. Kono si min a wata woppude ɗi conci kono. Na problème no mi wawa yoppugol. Watta mi wawa woppugol ko mi jiwo. Fayna goɗɗo huppanta la. Oɗo ko mi golliroyta han. He, iɗi gaagoy biisu, conci ɗi no ga moƴƴa. Addu, conci ɗi mata tuundi ko fof addu mi huppoya. Joni naɓu ɗi wonan biisu. Ɗi lanni? Ah, naɓu ɗin no, lanni. Yo naɓum joni coggu saabu. Non, non, c'est bon, accu. Naɓum joni coggu saabu. Non, non, accu ɗon, mais mar saabu nde. Ah. Nawiro ɗo nene jenan. Ah. Merci. Non, c'est pas possible. Chéri, ko waɗi? Allah nan ko waɗi? An a wari tan. Ah, non, an kadi, ha? Mi a gayni lan warde chéri. Ko waɗi? Andi ko ɗum. Ala ndaara si wuli sa yaare. Ka ana. Ah, kirdi chéri, an kadi. Ko ni ɗayni lan warde, a wari lan ɓernde nden fof. Non, sinon, illa sikka. Ara on si ɗayɗi lan kori. Ɗum ha joni anda waɗi e ɗiɗi silan yiɗuma. Ah, ɗum no mi ndaara no ɗum woni. Ari ngala ma ko. Fes. Eh? Ay, ay. Ari ndaara o. Ay, ngal ndaara. Ih, ngal ɗon ɓulla be. Anen ko ɗe. Korka ko mi noddirma. Ko fii bisou ma. Bisou? Ko no waɗi kadi? Hayo fuu yo waɗa. Est-ce que eɗa yiɗi Bijou? Bijou? La yiɗi Bijou. La yiɗi Bijou, moƴƴa non. Onon tigi ɗon anndi, la yiɗi mo. Si tawi woni Bijou no wele, haray mi faalama okkude mo. Fii hara okkugol lam mo. Fii ƴettere sunna e farilla. Fii ƴettere? Neene Ajja, haɗi mi faamaali ko ɗum ɗon. No, mi faalaaka Bijou haray, si woni ko fii ɗum. Accon hakke non de, on anndi. Bijou, go'o go'o min e Bijou wonaa min catégorie gooto. Bijou no ko escalier wol dow ɗowol, min lan ley. Donc, ɗi ɗiɗi, Bijou no mari fiancé. On no yiɗi mo, mo yiɗi Bijou. Tati, Bijou fayda. Min e Bijou men wonay gore. Donc, e ko watti ɗon kadi, ɗon anndi affaire mariage an on ko feƴƴi ɗo kon, ko honno woniri. Mi marani ni hay gooto mo mi fewtina fii mariage. Bijou. Bijou ko kontete ko tampuɗo. Min kadi ko mi tampuɗo. Bijou waawata jaɓude. O waawata jaɓude jooɗanaade lan min e tampere an. E ko watti ɗon kay nenan, mi waawata ɓe fewtinde hannden ta kadi innugol miɗo mari mo mi faalaa ɓe wallan teggugol. Eɓe anndi ka oɗa décision lan ɗon. Nini hay mi yiɗa hay noddugol nenan sabu na ɗum, sabu ɗum ɗum pet. Donc hara si mi inni on mi yiɗa Bijou, mi faalaaka mo fii jombugol, hara ko fii ɗum no waɗi si mi inni mi faalaaka mo. Sinaa ɗum hinaa fii o welata lan, no joganii mo giggol e yurmeende. Mais fii jombugol ngol, ɗum ɗon waawata, parce que min tigi miɗo anndi wonaa ko yaltoyta. Ko fii ɗum ɗon haray Neene Ajja, a yandi hara mo seytinaali. Seytinta booba. Min hiɗa welammi. Comme ɓiɗɗo am. Ko ko sifiɗa fof mi yiyalay fus. Ko mi lanndima ko so tawi hiɗa yiɗi Bijou mo an, mi okke mo ƴetta mo. Neene Ajja lan yiɗi Bijou, kono min e Bijou min gasata ƴettindirde. A waɗa anndi kono mi yewtay ma. Min si ko fii innugol fii ko jombira, walla ni, walla laa, ɗum ɗon fof mi lanndaaki ma. Ɗaɓɓu tun teŋe on. Walla wiigol fii Bijou no fiyansa. Min ko min heɓi Bijou. Ko mi inni mo wo ko ɗum o waɗata. Si mi inni miɗo hiɗan ma Bijou, jaɓanan ka mi wii ma ɗo. Hay fus si mi lanndaaki ma. Sina teŋe ɗen. Ɗum ɗon mi lanndi ma. Ko hay ɗum ɗon le, ko ɓay ko ɗum ɗon dagini dewgal ngal. A nani? Awa, Neene Ajja. Ɗum ɗo accee mi miijitoo foto, parce que ɗum ɗo no ɓuri lan. Ɗum ɗo no ɓuri lan. Accee mi miijitoo fota. Ɗo e faɓɓi janngo, mi waaway on jaabagol si Alla jaɓi. Awa, ko ɗum wiiɗa, wiiɗa aɗa miijitaade. Ko ɗum mi faalaa. Miijitoɗaa noon kadi haa miijitoɗaa. Mi torike ma, mi jeejii ma. Jaɓanaa mi ko mi wii ma ko. A nani? Ɗo e faɓɓi janngo haray mi waawi on jaabaade. Awa, si Alla jaɓi. Eey.